يا رب سلم ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde. يا رب سلم ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde. Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma, ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayaawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Nayo dengame jamaaji bineede ɓurɗo. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo mawnde, 13 Mbooy, hitaande 2026, ɓataake men faati koye taarihaaji annabaaɓe. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil aalamiina. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. Qur'aana dow ngam ɓurɗo. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. Ɓurɗo men yafaama. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Kile kiñaano dendama. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama duwaaw, min nduwanimaama. Eɗen kala en ndenti, en mbi alhamdulillah. Nde mo dano ko ɓurɗo winde. Alhamdulillah, en njetti Allah Rahmaanu. Gartirɗen ɗo henna o ñalawma aljuma. Eɗen ngone 13 lewru mars, hitaande 2016. Eɗen cofti, eɗen mbelti, ɓerɗe ɗe ne ngudditi. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydan o neema. Aɗa anndi juulɓe meeɗi nanngeede ngudda, ɓe coka. Ɗum wanno ko to États-Unis de Amérique. Wanno koye sahaa ɓe mbiyata ko jihadiste en nde keewi, nde Amerikeeji njiɗi gaynude ɗum toon to Irak. Ɓe nanngi heewɓe, ɓe nawi ɗumen, ɓe nguddi ɗumen. Mintereeɓe heewɓe naati diine Lislaam, holko jeyi sabaabu? Ɓe njii ɓe nanngaaɓe no leeptirtee ni. Ɓe nganndi ɓe nanngata ko paralaaji mawɗi, ɓe nana e koye he, jomen njiyata boowal. Jomen ɗo nguddata koye leepte mbaɗa. Kono ɓe tini so ɓe ngaddana ɓeen ñaamde, ɓe njiyata ɓeen kene njala, ene mbelti, ene ñaama, ngala susi. He minteer gooto noon o ɓatti heen gooto, o wi aan, ka nanngaaɗo, aɗa soka kaaddi nguurndam, aɗa leepte ñande kala, aɗa welti. Holko saabi aɗa welti? Minen woni boolɓe, min mbaawa moosde. Ɓerɗe amen nan tan joori kos, min mbaawa hay jala. Aan tan jala, aɗa welti. O wi Allah heewe am. Aan to ngonɗa ɗo mi yiyata, mi njiyatmi tan ko Allah. Jiyoowo Allah noon waawi yiide problème aduna. Jiyoowo Allah, problème aduna wayata mum kono zéro ni. O wi minen problème uji ɗi mbaya min kono zéro ni. Hay sa waɗi kam jooni ala ko bonnanta min, ko Allah njiyatmi. On rewi haa naati diine Lislaam. On nji o riiwa e ngaan saanga armée leydi Amérique. Caggal mum noon, juulɓe wonɓe États-Unis Amérique, tawa koye leyɗeele goɗɗe ko wayno Afgannaaɓe e woɗɓe, ndenti mawnini mo, njanngini mo, ndokki mo jama e debbo. Ɗum tagi juulɗo no jiiɗen fof foti ko weltaade, ɓernde mum foti ko udditaade. Sabu holɗum? Allah rokkii mo wonde juulɗo ko saɗi ko. So Allah rokkii mo wonde juulɗo dewoowo Allah, waɗanii mo dewoowo leɗɗe, dewoowo kaaƴe, dewoowo yimɓe, dewoowo bolle puyɗe, mo gooŋɗinaani Allah, jahoowo ne yara sanngara, ne waɗa ko welaa, ne wonda e debbo resaani, jibini ɓiɓɓe haa heewa, alaa galle, alaa haydara, ɗo heɓi fof waala. Allah waɗanii mo oon, wan ma ko juulɗo, jaɓɗo Allah, gooŋɗinɗo Allah, poɗɗa ko weltaade ñande kala. So a ronkii weltaade wonde juulɗo, mi anndaa ko welan ma, sabu Allah ko fodani juulɗo ko, teeni fodoore Allah, koko waɗata. Ko fodoore Sar Abdoulaye Sar kay woni, ko wonata. Kono fodoore Allah, koko wonata. Oon Allah podanɗo ma, teeni mbiɗa ka juulɗo, haqiiqa e nder ma ka juulɗo, holko kulata? Holko kulata? Holko cikkitoɗa hoore ma? Holko jejjirɗa hoore ma? Holko saabi ɓernde ma nde ne tunwa? Holko saabi aɗa haaɓa? Ko saabi aɗa metta? Ko saabi aɗa wona gaño? Ko saabi aɗa haasidino? Alhamdulillah, yo Allah won ballo ceerno. Yo Allah woppu ɓerɗe haa laaɓa. Liira e naange haa yoora. Watta e majje toɓo yurmeende, ɗe kecciɗa. Aduna o kala hecciɗa ngam barke gilli e barke hoolaare. Ceerno Khaali Abdoulaye Sy, mi salminiima, mi juurimaama, mi ñaagimaama du'aaw, mi duwanimaama. Min mbaara fini, alhamdulillah, bisimilla maaɗa. Calmina banndiraaɓe, ngaren e jewte meɗen, Seydi Sy. E woyndo nano, Yunus nde mo dano, ko ɓurɗo winde. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimaama, mi weltanimaama, mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Yo Allah hebbine ma jam, o hebbina e ko kala ko taari ma jam. En njetti Allah, en njuuli e nulaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. En calmini denndaangal juulɗo ɗo waawi wonde e jookli winndere nde kala. En ngardini e ɗiin calminaali tedduɗi uurɗi jinnaaɓe men moƴƴuɓe wonɓe sabaabu woodeede men e ooɗo aduna. En ngardini calminaali ɗi e maɓɓe. En calminii ɓe, en njuuriima ɓe. En ñaagiima Allah nde Allah junnata nguurndam maɓɓe, lowa ɓe cellal. En calminii ceerno men, giɗo men, sehil men, Alhajji Ceerno Mahmuudu Belli Mbaay. En caftataa, en kaastataa salminde mo. En ñaagiima Allah yo Allah junnu nguurndam makko. Kono en calminii Kaaw Khaliilu Mbaay, Seydi Mbaay, yo Allah junnu nguurndam, lowa cellal. Mi salminii giƴam Abdallahi Seydi Mbaay. En calminii Abdullahi Njanor, ɗoon ɗo Tarabɗo. Calminii mo no feewi. Ko giɗo men, ko sehil meɗen. En calminii cuddiiɗo o. En calminii Amadou Bokum, nawte temme ko to Seeno Paalel, kono noon ko ɗoon ɗo Tarabɗo o jooɗi. En calminii Alassane Ndiaye, ko Seeno Paalel, kono ko to Tarabɗo woni. En calminii Ifra Sall, haa to Sadel, kono ko Tarabɗo. En calminii Ceerno Mamadou Kane, ko musidɗo men, ko giɗo men to Sadel, hannde mo tawee to Dakar. En calminii Abou Diop, o ne ko Sadel, kono tawetee ko to Tarabɗo. En calminii Huudu Diallo, nawto temmo ko haa to Ciloñ, kono omo tawee kanko hoore makko ɗo Tarabɗo. En calminii jinnaaɗo moƴƴo, ganndiraaɗo Hawa Pendo. En calminii mo no feewi. Yo Allah junnu nguurndam, lowa cellal haa heewa. Ko ɗoon calminɗen kadi jinnaaɗo moƴƴo, Seydi Sy, yummum Khalidou Koulibaly, ko ɓuri anndireede ko Neene Punayel Seydi Sy. En calminii Amara Camara. A jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Sokhna Khady Diallo, debbo tiiɗɗo, debbo pullo, moƴƴo, cuusɗo, min calminii mo no feewi. Kono en calmini mawɗo dental yiɗɓe Ceerno Khalidou Abdoulaye Sy, Hifra Hama Sala. Min calminiima, min nawtiima haa to Barkewi, min calmini wonɓe toon ɓe pop, e oɗo sahaa ko e foftere ma toon ngonɗa. En calmini mawɗo men Aissata Wele, min calminiima no feewi haa to Noisy-le-Sec. Min nawtuma haa to Jowol, Siley Wele mi salminiima, Jeefu mi salminiima, Bana Sow mi salminiima. En calmini Huley Ñang to Belgique. A jaaraama, yo Allah yoɓe moƴƴere, sababu o ko mawɗo men Hajja Jeynaba Ba. A jaaraama. Kono en calmini giɗam, sehilam, tokaram, Khalidou Ly, en nawtan mo haa to Nayi. Kono mo tawe ɗo e leydi he, to Paris ɗo. Seydi Ly, mi salminiima, mi salmini wondiɓe ma fof. Mi salmini Thiam, mbeɗa salmina mo no feewi. Seydi Ly, mi salmini Nayi naaɓe fof e innde maaɗa. Seydi Ly, a jaaraama. En calmini Baye Fall Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye. Seydi Sow. Ko Baye Fall Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye. O jeyaa ko to Yeeri Male. Gorko moƴƴo, gorko tiiɗɗo fimde. Jiɗɗo Ceerno Mahamoudou Belli haa alaa to haanni. Mandiloowo, mandiloowo sababu nde yiɗde Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye. Alhamdulillah. Gilli makko njehi haa so ɗon mbadda huunde, so wi barke Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye tan woppu mo, ko goonga. O jaaraama. O ƴetti ko ladde, o inniri nde ɗo ladde Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye, taw ko dubuuji ɓole ngoni toon. O addi Ceerno haa ɗoon, o holli ɗum. Ceerno wi so Allah jaɓi ko wuro wontata, ma mi waɗ du'aaw. Hannde wonti wuro, leegal ngal ɗoon wiyetee ko leegal Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye. O mahi ɗoon galle, galle o ko galle Ceerno Mahamoudou Belli. O yonni ɗum haa yooɗi. Ceerno hokki mo ñalawma mo ngannduɗaa ene ara ene ñallana mo ɗoon, ne waalana mo. O montini huɓeere makko, o yaltinani toon ɓiɓɓe Ceerno, gooto fof suudu, garɗo fof suudu mum nani ko ɗoon jippoto. Seydi Sow. Alhamdulillah, o rutti jooni, o ɗaɓɓi leydi to mahata juma, taw on ɗon juma innira ko Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye. Kanko oɗo Baye Fall Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye, ko ɗum o waɗi, ko golle mawɗe o waɗata. En njetti Allah, en njettaniimo Allah, en ñaagiima Allah, yo Allah tabitin mo e fimde makko, yo Allah sellinan mo fimde nde, yo Allah heddu mo e ko woni ko, ko moƴƴo, ko jiɗɗo moƴƴuɓe, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. A jaaraama. Mi salmini Yeri Male naaɓe fof e innde ma, ɗum noon Seydi Sow. Ngusta ñaamgol ñebbe ngol tan. Seydi Sarr, mi salmitimaama, mi weltanimaama, mi artire ma konngol, ciftina en to njarannoɗen e on sahaa, jokken golle Seydi Sarr. A jaaraama Seydi Sy, Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, ko kaalɗa e Baye Fall Ceerno Mahamoudou ko en mbeltiima no feewi. Ustude ñebbe nde kam, Coosoho e Gey Gey e Caam Caamo e Dede ho e Lili ho e Gay Gayɓe e Gey Gey, kala mbiɗa ɓe ngustu ñebbe, a wariɓe. Hay ndumbaaɓe tan nguddaaɓe, ɓe keɓa toon ɓe njiyta naange, ɓurni wiyeede ɓe ngustu ñebbe. Ɗum ɓe mbaawa, ko ɗum dognata ƴiiƴam ɗam. A jaaraama Seydi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere, ɓe calminɗa ɓe pop. En calmitiima e dow ɗemɗe maɓɓe. Heɗiiɓe ɓe ne, en calmini ɗumen, en calmitiima maɓɓe e dow ɗemngal maaɗa. Bannda men, siftorde moƴƴo ne weli. Siftorde moƴƴo ene elmina bonɗo. Haalde moƴƴo ene taga momtude bonande bonɗo. Sabu so tawi moƴƴuɓe ne kaale, bonɗo ne yiɗa moƴƴude, mbele haale. Ɗum noon, kebbinen renndo men haalde moƴƴuɓe. Kebbinen renndo men kadi yettude moƴƴuɓe. Neɗɗo hay so tawi ko bonɗo, so a haali makko moƴƴi tan, o ƴeewat wontude moƴƴo. Neɗɗo hay so bonɗo, so tawi aɗa haala makko moƴƴi tan, o ƴeewat wontude moƴƴo. Ɗum noon, teddinen artirde moƴƴere e renndo men. Kala nde neɗɗo waɗana moƴƴere, woto yejjit. Ɓuri haamnaade no fof, ko ngara e nokku, neɗɗo jaɓɓo ma, waɗan ma moƴƴere, walla siftor ma e aduna mum, waɗan ma moƴƴere, pina subaka gooto, njeƴƴita moƴƴere nde, sabu wiima konngol gootol, konngel gootel. Wiima tan nannga konngol haa tiiɗa. Mbattangol posone, mbattangol bone, mbattangol fitina, taw joomum waɗan ma moƴƴere haa heewi, a timmaani. Timmuɗo yejjitta ko waɗana. Neɗɗo woto yejjit ko waɗana. Yo Allah dandu en e yejjitde ko mbaɗanɗen. E he men yimɓe, kala nde ngarɗa e leydi, joom en njaɓɓima, mbisima, ndusma haa dañƴa kayit, woto fettuɓe nannge maɓɓe haa tiiɗa. Sa ittani kalma kala tottuɗa ɓe kam, woto yennuɓe, woto bonnu innde maɓɓe, woto taaraɓe, woto woppuɓe. Salminɓe, rewe maɓɓe, nanngondire maɓɓe. Ngonen yimɓe timmuɓe, Allah walla en. Kala meeɗɗo nanno junngo e poos ittu huunde waɗan ma e teddungal, watte mo ko e haqqille. Watte mo ko haqqille. Hay so wimo konngol bonngol, ay ngol konngol woto nanngu ɗum, nanngu ko waɗano ma ko. Kadi teddinen wonɓe e galleeji ɓe, wonɓe Allah waɗi e galleeji, Allah waɗi arsiqaaji ɗi e juuɗe maɓɓe, ɓe ñammina, ɓe njarna, mbaɗa fof, ngittinen ɓe geɗal. Kono heewi ɗo njooɗiɗen, eɗen kaala jananiyankooɓe, eɗen ngacci ñamminoowo ene yarna en o. Baaba galle nani, walla mawɗo galle nani, walla miñiraaɗo galle nani, kañum jogii hiraande galle, jogii ndiyam galle, jogii facture-aji galle. Njooɗe eɗen ñaamda e makko, eɗen kaala patron eɓe woɗɓe, kaari, kaari rokkiri nanngam, kanko en kaaltaa mo. Ɗum ko ñifde mo. Mawniren yimɓe galleeji men ɓe. Ndo, moni fof ndokken ɗum fodde mum haa timma. Manten joomen, njetten joomen, galle o yo ƴettu ñalawma, waɗana joomum ñalawma. Hannde ko ñalawma ma. Min pii haalis hannde, min coodaniima jawdi walla min coodaniima wutte, sabu teddungal ngal mbaɗantaa min ngal. Mbaɗen ɗum. Galleeji ɗi ko galleeji men. Mawɗo galle nani, ene maaya e men, ene radda, eɗen ñaama, eɗen njara, ne doga e men, ene muñi kala boneeji men. Bonnen courant, bonnen ndiyam, bonnen ration, bonnen pap, kono ne muñi. Ƴetten ñalawma gooto, gooto fof yo fii hay soko buuɗi 5, cooden wutte baɗɗo faayiida, ñooten, mbannen mo teddungal hannde woto deppiso, minen deppisto, min nduttuma teddungal hannde gila ɗo wuuri. Mbaɗen ɗum. Mbannen ɗum galleeji men ɗi, mbannen ɗum yimɓe men ɓe. Alhamdulillah, yo Allah won ballo ya Rabbi ya Rahman. Ceerno Khaali Abdullahi Sy, en njii haa to Sooringo, en calmini Mamadou Abdullahi Sy, en calmini Neene no feewi, Neene Zeynabu, min calminiima, duwuuji ma ne njetto ñande kala. Kono kadi en calmini Ceerno Alhaji Mahamoudou Belli Mbaye, mo seerata e duwaade, mo seerata e wiide njehe, ko kaalton ko ne rewi laawol. Ene gooŋɗi Ceerno Khalid. Eɗen mbeltanii mo. Yo Allah nuurɗin ganndal ngal, ɓeyda martaba o, ɓeyda daraja o, bi jaahi Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ɗoon ɗo Sooringo ɗo, ko ɗoon calminɗen gorgol men Rahmata Mali, ko Tuure o yetta. Gorgol men Rahmata Mali ko Tuure o yetta, o innira ko Rahmata Mali mawɗo mo tohomaaji o gooto baabi amen heddori. Ɗum noon min calmini gorgol Mullo, en calmini denɗiraaɓam taweteeɓe ɗon ɗo Sooringo, Ceerno Khalid ɓe ko koreeji ma, ko koreeji am, ko en kosam ngootam. Alhamdulillah. Yo Allah ɓeydu moƴƴere ya Rabbi ya Rahman. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, ngonɗen koye Annabi Nuuhu. Allah subhanahu wa taala yamiri yo baaba Annabi Nuuhu nawtu ɓanndu baaba Annabi Aadama to ƴettuno, e ɓanndu neene Hawwa to ƴettuno, ne wonde e Hajarul Aswad ɗo ittuno. Bisimilla maɗa seydi Sy. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimaama, mi weltanimaama. Mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. To ngonɗa fof yo kisal Allah e ndeenka mum wone ma. En njetti Allah gartirɗo en ɗo jooni waawde jeewtude jeewte men ɗe ngownoɗen yeewtude. Taw ko jeewte men annabaaɓe, taw eɗen tolni e yeewtere Annabi Nuuhu alayhi salatu wassalam. En ñaagiima Allah yo Allah taas en e barke makko, e barkeeji annabaaɓe kala. A jaaraama Seydi Sarr, to mbiinoɗaa ɗo, ko ɗoon tigi ndartinnoɗen hanki. A jaaraama no feewi. Ndartinnoɗen ko to baaba Aadama, Allah yamirii mo yo naw ɓanndu mum o ubboya. O nawa ɓanndu yummen Hawwa o ubboya. O waɗi ɗeen ɗoon geɗe, caggal ɗum Allah yamiri mo Hajarul Aswad yo naw ɗum Makka to wonnoo ɗo, o gaaroyaande toon, o fewna nde haa nde feewa. Annabi Nuuhu waɗi ɗum, caggal ɗum Annabi Nuuhu Wastamarra Nuhu yas'a fi amarati al-ardi ba'da tufan kama kanat alayhi fil awwal. Hankadin o heddima, omo duumi hankadin e yaade e nokkuji leydi ɗi caggal nde tufan o gasi, kanko annabi Nuhu. Hono no wonirno gila adana, no yirlortono ni, Allah hokki mo yaajen hankadin, o palisi ɓiɓɓe makko ɓe, gooto fof heɓi diwan to foti wonde. Heɓi toon ene wondi e galle mum, ene wondi e ɓesgu mum, ene jibina. Kanko omo yaha funnaange, omo yaha hirnaange, omo ƴaŋta ɓesguji ɗi saha kala, kamɓe tato fof. E hoddiro Allah e bawɗe muɗum, kanko annabi Nuhu, nden duuɓi makko mawni no feewi. Hankadin lajal makko ɓattima, kanko annabi Nuhu. O yiɗi noddude suhaaɓe makko, o nodda taani ko en. O nodda kadi njaati ko en, fof ne woodi. O ñaago Allah, yo Allah arsukin mo, ɓe njaabo mo kamɓe fof. O ŋabbi e hayre, hayre nde ko townde, kanko annabi Nuhu. O ewni, o ewni, ɗum noon konngol arte ma Seydi Sarr, e on saha jokken golle. O ewni, o ewni konngol arte am. En calmini kaw Yahya, kono kadi en calmini kaw Seydou. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy ɗo ewni ɗo. Enen ne ɗo mbiɗen mawɗo, kam jokkata enɗam. Suka yiiloyto ko gandal e jawdi e pinal. Nde tawno puccu daɗo waɗuno kala ko gandal. Kono kadi lampa jeynoto ko aduno kala ko pinal. Sa dañi gandal, ala pinal, gandal ma feeñata. Sa dañi pinal, ala gandal, ma yeyno pinal ma, kono kadi gandal ngal, pinal ngal tehmata. Galle nanno aduna kala ko muñal, sa dañi gandal, a dañi pinal, a ala muñal, herƴat, a wurdotako. Ɗe geɗe tati ma gona. Eɗen eri ɗum, rendo men ngo ɓe ɗaɓɓu ɗum. Kono kadi jokkata enɗam ko mawɗo, jaaɗo ha yalti barme, ha yalti facture aji ha laaɓi, no annabi Nuhu ni. Heddi ken yaha funnangue e hirnangue e mission ngaji Allah subhanahu wa ta'ala. Mawɗo ni so yeehi ha yetti won nokku, Allah walli ɗum suka mum keɓɓitima galle, joktima kala ko fonno jogade, Allah ne loyima ko cellal, jonde alanama ko kadi foftere alanama. Wodanima tan ko rewde Allah. Rewde Allah noon ko jokkude enɗam. Ɗo moƴƴere waɗi kada, jaha. Ɗo nanɗa fitina waɗi fof, jaha. Jokkoya enɗam. Farmata Al Qasum, mi salminima. Jinnaɗo ma gorko ko ñiwano. Kala ɗo nani fitina, yahat. Hay so tawi hoore mum ne heele, yahat. Yetto jokka enɗam, haala Allah rokka ɗum wune, ñifa. Arta. Ɗo ko mawɗo wawi darade ɗo. Tinnoɗe enen mawɓe, ndewen lawol. Goppen grand place, grand place jeere. Ɗo mawɗo wona ɗo jeyi. Mawɗo jeyi ko jokkude enɗam. Mawɗo jeyi ko ruttade e Qur'anil Karim. Mawɗo jeyi ko ruttade hofade yeeso sernaɓe, ka famano pammita, beele paggirɗa moƴƴere nde mbasnoɗa e cukaku maɗa. Sabu hankkadi ni ƴeewata ko moƴƴere faade Allah. Ɗum heɓotako e belgel, heɓotako e woni grand place uji jiiɗa ɗi. Yo Allah won ballo. En calmini ceerno Ibrahima Ismaila Dia, njaatige ɗanniɓe to Côte d'Ivoire, ɓuɗandirede Abou Koumba, ko Dia o yetta ko denɗi men ha toon to Pete. Mi salmini sohnajo, mi salmini nene, mi salmini Petenaɓe kala. Kono en calmini ceerno Tidiane Mbare Ly, ɗon ɗo Pete, ha toon to Espagne walla ha toon to Italie. En calmini ceerno Abou Ly, nawtetemo ko ha to Dumgo Wuro Alpha, baɗum ceerno Mouhamadou Lamine Ly. En calmini ceerno Mouhamadou Lamine Ly, Dumgo Wuro Alpha, gadɗa e dendagal ɓesgu makko kala, ceerno Souleymane min pawi, calminaɗe ɗi foof e dow inde ma teddunde. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, annabi Nuhu ngabbe hayre, o ewni, o ewni, holmo ewni? Mi salmitimama Seydi Sarr, mi ñaganimama Allah moƴƴere. En calmini Ceerno Amadou Bari ɗo Tarab ɗo, Ceerno Mamoudou Ba, Ceerno Ahmadou Ba, Ifra Sall, Ceerno Alassane Ndiaye, en calminii ɓe kamɓe kala. Abdoul Aziz Seydi Camara, mi salminiima no feewi. E hoddiro Allah e baawɗe mum, Ceerno Abdullahi o noddi ɓiyiiko biyeteeɗo Sam, ɓiɗɗo mawɗo o, kanko Annabi Nuhu. Nde o noddi ɓiɗɗo mawɗo o, kanko Annabi Nuhu, ɓiɗɗo o nootii mo, ɓiɗɗo o ari, ɓiɗɗo o jooɗii sara makko. Nde ɓiɗɗo o jooɗii sara makko, o ƴetti juuɗe makko, o fawi e dow on ɗon ɓiɗɗo. Holko o haali nde o fawi juuɗe makko e dow ɓiɗɗo o? Wa qala: "Allahumma barik fi Sam wa fi zurriyatihi, waj'al fihima an-nubuwwata wal mulk." Joomam, mi ñaagimaama, ya waɗ barke e ɓiɗɗam oɗo biyeteeɗo Sam. Ɓiyam oɗo biyeteeɗo Sam, mi ñaagimaama, ya waɗ e makko barke, ya waɗanam barke e kala ko jibini. Ya yaltin e makko ɓesngu ngu ngannduɗaa taw ko annabaaɓe. Ya yaltin e makko annabaaɓe. Ya yaltin e makko laamɓe. Ɗum waɗi ene jeyaa e ɓesngu makko. Arfakhshud, on ko e ɓesngu makko jeyaa. Oɗo Arfakhshud, ko yalti e makko annabaaɓe, hay gooto waawaa limde, hay gooto anndaa. E firti tan ko ne heewi, hay sinno en anndaa ne heewi. Annabaaɓe heewɓe njalti e makko, oɗo Arfakhshud, te on yalti ko e Sam. Moƴƴuɓe heewɓe kadi njalti e makko, kanko oɗo Arfakhshud. En keewi haalde haala makko, so eɗen kaala askooji annabaaɓe toowɓe ɓe. Eɗen keewi rewde e makko. Heewɓe njalti e makko, kanko oɗo Arfakhshud. Wadde duwaaw mo Annabi Nuhu duwani ɓiy mawɗo biyeteeɗo Sam, on duwaaw Allah jaabiima ɗum, sibi annabaaɓe heewɓe njalti e makko, kanko on ɗon Sam. Ɗum noon, omo nodda goɗɗo, inchallahu taala, Seydi Sarr. Konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, ɗo baaba Annabi Nuhu ƴetti junngo mum, o fawi Sam, o duwani ɗum. En calmini ɗo henna giɗo men, sehil men, Abdoul Maliki, Abdoul Tamboura, ko guddude nde ɓe jeyaa to États-Unis d'Amérique, ko giɗo, ko moƴƴo, ko sehili. Mi wiya tan baamum almuɓe. Ko noon ne kadi denɗi men juulɗo moƴƴo laaɓɗo reedu. Kala nde juuroyi jinna mum to genaale yalti, kala ko woni e saak muɗum hokkirat haa laaɓa. Ñande yiɗa haydara, haydara o yiɗa e aduna, haydara o yiɗa. Haydara. On woni Sokhna Rama Gueye. O tawetee ko Italie. Debbo moƴƴo laaɓɗo reedu, jannginoowo hoore mum Alqur'aanil Kariim, goonga e goonga. Mi salmini Tabara, mi salmini joom galle ma. Yo Allah reene hisnu ma. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, duwaaw jinnaaɗo ne weli. Jinnaaɗo so duwani maama, firtaani ma alɗu, firtaani ma dañ ngalu, firtaani ma won laamɗo, kono duwaawo ma naate ma, kala ko jibinoyɗa hoyata abadan. Kono jinnaaɗo so ɓernde mum muusi e ma, so a renaki da jibinat kene wara yimɓe, walla kene booma yimɓe, walla kene halka yimɓe. Yo Allah dandu en heen. A jaaraama Seydi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. Tinnoɗen, ɗaɓɓen barke e duwaaw to jinnaaɓe ɗo. Ceerno Abou Baydi Kaw, kala garɗo e makko, so tawi a yaadani e jinnaaɗo ma, a yaadani e joom galle ma, a yettotaako mo. Min nene de, kala gonɗo sehilam, so tawi yaadani e jinnaaɗo mum, jiiɗondirani e jinnaaɗo mum, hormaaki e jinnaaɗo mum, mi fiɗɗoto haa laaɓa, mi yaatiri caggal. Sabu mboɗo huli yaadude e neɗɗo mo yaadani e jinnaaɗo mum. So a yaadi e neɗɗo mo yaadani e jinnaaɗo mum, a yaadata e Allah. Allah yaadata e neɗɗo mo yaadani e jinnaaɗo mum. Taw ko jinnaaɗo ma woni ka yaadani makko, Taw wona ko Allah wiima ko. Wonde wiima e accu Allah, ala. Ya seer debbo ma, ala. Taw koye ŋañalde kecce ɗe ngannduɗaa ɗe diine ne haɗi mo, kanko jinnaaɗo e ma. Ko wona ɗum ko fof ko heddi, ko ya ɗofto mo. Sa saliima, a, mi yaadata e ma. A jaaraama Seydi Sy, en calmini Maymuna Oumar Diallo. O jeyaa ko haa toon to Heelange, ene tawi nder leydi Mali, tawete to Bamako. Min calmini jinnaaɓe, jinnaaɗo gorko e jinnaaɗo debbo pop, jinnaaɗo gorko Ceerno Khalidou ko jiɗɗo yeewtere nde. Kadi ko ɓe duwotooɓe goonga e goonga. Yimɓe moƴƴuɓe haa toon to leydi Mali. En calmini Ñoorankooɓe kala, kono kadi en calmini Jombukonaaɓe kala. Marena Jombukonaaɓe, min calmini on. Ceerno Khalidou Abdoulaye Sy, eskey Sam heɓi duwaawu. Hol goɗɗo mo o noddi? Kanko baaba Annabi Nuh. Seydi Sarr, mi salmitimaama no feewi. Mi weltanimaama no feewi. En calmini Ceerno Mamadou Diallo ɗo Tarabɗo. Ko musidɗo men, ko gorko moƴƴo, gorko nunɗuɗo, gorko deeƴƴo, gorko jaaruɗo jam jam mo heñaaki. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere, Seydi Diallo. Caggal ɗum o noddi ɓiyiiko biyeteeɗo Haam, kono ɓiyiiko biyeteeɗo Haam o nootaaki mo Ceerno Abdoulaye Sarr. Waɗi sababu o duwi e dow on ɗon ɓiɗɗo. Holi duwaaw mo duwi e dow Haam, taw ko ɓiyiiko ɗimmo o, kanko Annabi Nuuhu? O wi, "Allahumma ja'al awladuhu azilla wa sawwid wujuhuhum waj'alhum abidan wa khadaman li awladi Sam." Ko oɗo duwaaw mo duwi, ko oɗo duwaaw woni mo duwi e dow ɓiyiiko biyeteeɗo Haam, taw o noddi on, on jaabaaki mo, kanko Annabi Nuuhu. O wi, "E heema joomam, waɗanam, ya waɗ e ɓiɓɓe oɗo biyeteeɗo Haam, ɓiyam lombiiɗo, ya waɗ e ɓiɓɓe makko, ɓiɓɓe makko ɓe taw ko hoyɓe ngonata. Yo Allah waɗ ɓe hoyɓe." Ne hawni no feewi. Hoddiro Allah ne hawni no feewi. So wonaa ɗum kay neɗɗo ɓiye, ko ɓiye jogori jibinde fof ko ɓesngu ma. Duwaade e mumen ko wayndaani ko huunde hawniinde. Kono alay sago wooda noon ko aduna winndori noon. Aduna fof waawa moƴƴidde. Te ko kanko fuɗɗata aduna o hankadin. La budda yarandaani. So wonaa ɗum kay haawnoto seeɗa. O wi ya waɗ e maɓɓe hoyɓe, ya ɓawlin, ya waɗ ɓe ɓaleeɓe jeese. Ya waɗ ɓe ɓaleeɓe jeese. Ya waɗ ɓe ko ɓe maccuɓe, ko ɓe liggantooɓe ɓiɓɓe Saam. Mo ngadiɗen haalde o ko Saam, on woni ɓiɗɗo afo. O wi ɓeeɗo yo Allah waɗ ɓe ko ɓe liggantooɓe ɓeytu. Kala ko o ka jibini yo won ko ligganto ko o to jibini ko. O duwi oɗo duwaw. Haam noon ko Sudaneeji e Barbara en, Qibɗiyankooɓe Habasha, woni Éthiopinaaɓe. O wi ɓeeɗo yo ngon liggantooɓe ɓeytu, Arab, Faris, Rum. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. So ko Allah ko wonde o duwaw, so tawi ko noon, laaɓi tigi ɓe ɓe limtuɗaa ɓe, ɓe tampiide e aduna maɓɓe. Ɓayde kala ɗo kolndam woni, kala ɗo golle muusɗe woni, kala ɗo kalifaandi cattundi woni, koye ɗen golle joomen ñiiɓi haa tampi. Ɗum tagi noon, noottaade jinnaaɗo mum koko jannga ko farilla. Bamma, yumma, kaari, naam, kaari, naam, mboɗo mera, faɗa o film gasa. Faɗa mi gayni yebde TikTok. Faɗa haa série o gasa. Wannam ataaya, faɗa série o gasa. Rokkam ndiyam, ma ngulla haa maaya. Sukaaɓe ne cukke série ji tan. Taw ngannduɗaa série ji ɗi ponno ko findinde. Kono hay dara njanngataa heen. Mo jiiɗa heen kala ɓuri goɗɗo tiiɗde hoore. Mo jiiɗa heen kala ɓuri goɗɗo aɗa jannga série. Kono yumma so noddiima notta ko ɗum. Te ne jouowo série o e hoore mum, Ko ɓuri heew, en mbiyaani fof de, so yummum noddi ɗum, noortaako ɗum. Alaa ni fodde yummum. So a ni ko yummum defata, ñammina ɗum. Ten sen zuwa seeri ne findina yimɓe, kañum alaa pinal waawde wuurde e yummum. Ko suwata ko alaa e mum, aan mbiya ya seeri o haa gasa. Walla aɗa waɗa huunde, hami gayna, nene, hami gayna, aɗa haamni. Mboɗo mi aɗa waawi. Ɗum ɗo fof, so ɓernde makko muusii ma tan, a boɓɓiima, a dañi bone. So jinnaaɗo ma nootiima, dok ar, so a yettiima ɓoortu paɗe ma, jooɗo yeeso makko, kettoɗaa ko haalata ko. So haali hawa gayni, hawa gayni, hawa gayni, haa faami, ngummoɗaa njaha. Woto eewno innde yumma, innde bamma, kala kaɗa haalda e maɓɓe, ar haa njettoɗaa ɓe. So a waawaa ɗum ɗo kala, rokku ɓe respect kam, woto hoynu ɓe abadan. Ceerno Khalid, a jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. En calminii Mooli Baylo Guèye, o jeyaa ko to Nganno. En calminii Ngannonaaɓe kala e dow innde ma. En calminii Saar Saarɓe Ngannonaaɓe kala. Ko noon ne kadi Hamidou Dramé, min nawtuma to Tara Bacculi, ene tawi nder Lowre. Kalidou Kane, min nawtuma haa to Gurel Demba, ɓurandireede Baaba Maal Kane, ɓe ene tawi yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr to Ɓulon Kaaƴe. Mi salmini on e dow innde Saydou Diallo, e dow innde denndaangal Ɓulon Kaaƴenaaɓe kala, kono kadi e dow innde denndaangal Tara Bacculinaaɓe kala, e dow innde Gurel Dembanaaɓe kala. Ɗoon calminɗen Yaya Adama Awo toon to Lowre. Ɗe gure kala tawetee koye Lowre. Min nawtuma to Ganngel, tawetee toon to Libreville, Gabon. Ko noon ne kadi calminen Adama Bari. O Adama Bari noon, kanko o yuɓɓinta ko coftal ɓalli, softinde ɓanndu haa ƴiye e ɗaɗi ngarta e place mum, haa aan neɗɗo kala ko muusanno ma yalta e ma. En njii no waɗirta, en njii dañɓe heen jam no feewi, ma en ngarto e makko. Adama Bari, mi salminiima haa toon to Keur Massar. Ceerno Haali Abdoulaye Sy, Annabi Nuuhu duwiima, o duwaniima Haam, o duwaaw kaamniiɗo. Mbele won ko hetti heen, won ko heertini heen e duwaaw o? Mi salmitimaama laawol gonngol, Seydi Sarr. Mi weltanimaama no feewi. Mi ñaaganimaama Allah moƴƴere, kisal Allah e ndeenka mum yo wone ma. En calminii Ceerno Ahmadou Talla e Sohna Fadimatu Dia. Kono en calminii Ceerno Ahmadou Diako e Sohna Binta Sy. Mi ñaagiima Allah yo Allah reen ɓe, yo Allah suur ɓe. A jaaraama. Aɗa anndi en kaali Saam, en kaali Haam. Woni mon kaalaani ko Yaafas taw. Kono hade men arde e Yaafas, aɗa anndi en mbii o noddi Saam, Saam ari, o duwaniima ɗum. O noddi Haam, Haam ari, jaafoɗon. O noddi Haam, Haam araani, Haam jaabaaki mo ni. O duwanii Haam ko o duwanii ɗum ko. Ko yeera, kala ko jibini, wona ɓaleeɓe e jeese, wona liggantooɓe ɓiɓɓe Haam, ɓiɓɓe Saam. Caggal ɗum, ɓayde baabiraaɗo o jaabaaki, ɓiyum jaabi. O nde o noddi Haam nde, Haam jaabaaki, o duwi e mum koyeera. Haam mo o noddi omo jaabaaki o, oon ɓiyum jaabi. Ɓiɗɗo o noon wiyetee ko Masrayim, Masrayim ko noon ɓiɗɗo wiyetee. On noon, bammum nootaaki, bammakko wiyetee ko Haam. Masrayim o, o nooti noddaango mammakko Annabi Nuuhu. O wiyi, "Ya jaddi, yeehema maama, qad ajabtuka iz lam yujibka abi." Mi jaabi maama, ɓayde baabam jaabaaki ma. O wiyi ni Annabi Nuuhu kanko taaniraaɗo o. Annabi Nuuhu ƴetti junngo mum, waɗi e dow makko, kanko Masrayim. Annabi Nuuhu wa qaala, o wi, "Kalla, Allahumma kama ajaba da'wati fa barik fihi fi dhurriyyatihi wa askinhumul ardal mubaraka allati hiya ummul bilad." O wi e joomam, Oɗo taaniraaɗo hono no jaabori noddaangam ngo, mi noddunoomi ko baam makko, baam makko jaabaaki mi. Kanko noon o jaabiima mi. Hono no jaabori noddaangam ni, ya waɗ e ɓesngu makko barke. Kadi ya honnuɓe e leydi mbaɗaari barke, ndi ngannduɗaa ko kañum woni yummum leyɗeele. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, bannda men, kettoɗen no moƴƴi de. Kettoɗen no moƴƴi. O Masrayim mo haali ɗo henno, o ko jaabiiɗo, kono kettoɗon no moƴƴi ko fuɗɗi joofaade ko leydi barkindi, jogorndi barkinde, on holto jogori feeñoyde toon. Kadi so en teskiima no baaba Annabi Nuuhu woni e waddude sukaaɓe mum, ndaaron galleeji men ɗi. Jinnaaɓe ne mbaddani e sukaaɓe. Jinnaaɗo ne laara sukaaɓe mum tan, o annda o ko jogori wonde, o annda o ko jogoraani wonde. Ene jogii woni sukaaɓe ɓe ngalaa haaju e jinnaaɓe hay seeɗa. Ɗaccu ni kala ɗo njiiɗaa ɓe ngona ko hoynude jinnaaɓe. Allah ifña ɓe, ɓe ngona jogaaɓe. Ɓe ngona tan ko jogaaɓe, ɓe ñamminte, ɓe njarnete. Ɗo ɓe ngari kala kadi, ɓe ngonata ko caggal giƴiiɓe en. Kono noon, aɓe njibinoya ɓiɓɓe, e ɓeen ɓiɓɓe gooto ene jogtoyo galle makko. Ene jogtoyo galle makko. Walla o jibina ɓiɓɓe ɓe ene ngontoya liggantooɓe miñiko walla mawniko mo baabiraaɗo dooni o. Min firti haala ka. Ɗum noon, moni kala yo sirŋino aaye leɗɗe fof ene moƴƴi, kono ɓuri moƴƴude ko keɓa paɓɗo yummaaɗo. Ko heddi ko so ari tawta faya dow. Duwanaade, duwanaade ne weli. Ɓuri bonde fof ko neɗɗo mo alaa duwa jinnaa mum mbiya duwano ɗum. Walla mo alaa jinnaa mbiya aɗa loota ɗum. Allahu akbar. A fiya hayre. Yo Allah won ballo ya Rabbi ya Rahman. En calmini ɗo henna Ceerno Souleymane Ɗaha Ka, gorko moƴƴo, min calminiima, salmini galle ma, salmini sohnaaɓe, salmini ɓesngu o, mi salmini jinnaa men tedduɓe. Ceerno Amadou Boynaaji, mi salminiima, Seydi Ka, mi salmini galle o, salmini jinnaaɓe, mi salmini ɓe kamɓe kala. Ceerno Moussa Thiam Denɗam, mi salminiima. Mi salmini sohnaajo o, mi salmini jinnaaɓe, mi salmini ñebbe ɗe pop, mi salmini enɗam ɗam fof. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en sutura. Ceerno Haali Abdullahi Sy, Annabi Nuhu duwiima, taaniraaɗo Masrayim nootiima, ko Annabi Nuhu wadde yaafas. Seydi Sarr, mi salmitimaama. Mi weltanimaama no feewi. En calmini Kaw Seydou e galle mum kala. En calmini Kaw Yahya e galle mum kala. En calmini Wuddurunaaɓe. En calmini Ndulumaaji. En calmini Ngijilon. En calmini Somana. En calmini Sadel, hay gooto en ngoppaani. Ndulumaaji en calmini ɗiɗi fof. Kono en calmini galle men, galle jinnaaɗo men, Baaba Kiccel. Yo Allah juutnu nguurndam. En calmini Neene. Seydi Sarr, a jaaraama. En mbeltiima no feewi. Ko ɗum ɗo Annabi Nuhu duwani taaniraagel mum ngel ɗo nooti ngel caggal baamum nootaaki. O wi, "Ya waɗ oɗo ko paabotooɗo yimɓe." Allah waɗi noon, oɗo Masrayim, o hoɗi ko leydi Misra. Ko e ɓesngu makko ngu o yaltungu e makko, kanko oɗo Masrayim, gooto e ɓesngu makko jibini Qibɗiyankooɓe. Alhamdulillah, en jettiri ɗum Allah no feewi. Caggal ɗum, o noddi ɓiyiiko, eɗen nganndi ko ɓiɓɓe tato, en kaali ɗiɗo, o noddi ɓiyiiko biyeteeɗo Yafas. Ɓiyiiko biyeteeɗo Yafas o, o nootaaki mo kanko Annabi Nuhu. Wadde caggal on nootaaki mo, o duwi e dow mum kadi. Holko o duwi e dow on? O wi, "Allahumma ja'al nasluhu ashrara al khalq, fa kana nasluhu Yajuj wa Majuj wa Turk, kama taqaddam." O wi e joomam, ya waɗanam ɓesngu oɗo ko jogori jibinde ko, ko kamɓe ɓuri bonde, kamɓe ɓuri wonde yimɓe bonɓe e dow denndaangal tagoore. Ko ɗum ɗo woni ko Annabi Nuuhu duwani ɓiyum biyeteeɗo Yafas. Caggal nde o noddi Yafas, Yafas nootaaki mo. Ɗen nganndi ko kanko jibini Yaajuuj e Maajuuj. Ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi, kanko jibini Turki. Yaajuuj e Maajuuj ko pom woni hakkunde men e maɓɓe. So ɓe njalti e aduna he tan, aduna o gasat. So ɓe njii yimɓe, ko nofuru wooturu ɓe mbeddoto, nofuru ndu ne waawi ƴettude yimɓe heewɓe, taw nofuru ndu artira ɗum naanna e hunuko maɓɓe laawol gootol. No gabbel leydi ngori toɗɗorto ɗum ni, ko noon ɓe toɗɗorto yimɓe, noon ɓe ƴakkirta yimɓe. Ɓeeɗo noon njalti koye makko. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Est-ce que Allah, Allah, Allah hawni tagoore. So en njii tagoore iwaju, en njejjitat ko iwaju ko, ngarten e Yaajuuj e Maajuuj. Ɓe toɗɗotooɓe yimɓe ne ñaama no ngori toɗɗorto gabbel ni. Sinno ɓe kedino e leydi ndi, alaa ko heddoto e leydi e waɗi fittaandu hay so enen. Subhanallah. Subhanallah. Haa ngannden tan sifa waasde nootaade jinnaaɗo no wayi bonde e neɗɗo. Top Allah tendini en, kono noon neɗɗo ene tiiɗi hoore tan, yo Allah won ballo ya Rabbi ya Rahman. Est-ce que aduna? En calmini tokar men Ceerno Abdoulaye Sow, nootemo ko haa to Jalluɓe. Gorko moƴƴo laaɓɗo reedu, joom jardin timmuɗo. Omo waɗi jardin, kala ko miijiɗa geɗe ñaameteeɗe ene nder jardin o. Way kono jardin Haali Abou Ba ni. Haali Abou Ba ne jogii jardin gooto ɗo Rusayba ɗo. Kala ko njiɗɗa e fruit ji nana e nder jardin o. Omo jogii lekki nan ɗon. Lekki waɗa ñebbon tokoson. Ñebbon tokoson. Jalluɓe ɓe fof, kala kan hano, Ceerno Ibrahima Saydou Kane en fof ko toon ngittoyta. Lekki ne haawni, kono jaɓata rokkude aawdi ndi, o jaɓata. Ko ngonɗa fof o jaɓata. Alhamdulillah, Ceerno Abdoulaye Sow to Jalluɓe, min calminiima. Min calmini Jalluɓe naaɓe kala, kono kadi en calmini Yerimale Fulaaɓe. En calmini denndaangal ɓanɓanɓe e Soosooɓe e wuro ngo kala. Hay gooto en ɗaccaani, yo Allah yoɓ on moƴƴere. En calmini Sohna Jeynaba Oumar Sall, nawtaten mo ko haa toon to Ñooro, Mali, Daara. Min calmini galle o, enɗam ɗam, ɓesngu o, hettotooɓe yeewtere nde ɓe pop, min calmini ɓe e dow innde ma. Kono kadi en calmini Ceerno Lamine Kane haa to Daara. Juuma Ba, min calminiima haa toon to Mali, kono en calmini Hammadi Huley Soh haa to Burkina Faso, nawtaten mo ko haa to Ɓokki Sabbundu. Ceerno Khaali Abdoulaye Sy, ko yimɓe ɓe ngalaa yurmeende, Yaajuuj e Maajuuj njalti e Yaafasa, caggal nde Annabi Nuuhu noddi mo nootaaki. Ceerno Khaali, holi ɓee ɗoo worɓe? Mi salmitimaama laawol gonngol, Seydi Sarr. Mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Mi ñaagiima Allah to ngonɗaa fof. Kisal Allah e ndeenka mum yo won e maaɗa. En calmini Sharif Ceerno Boyinnaaji. En calmini Maama Alpha. Kono en calmini Ceerno Cheikh Ñang to Boyinnaaji. En ñaagiima Allah yo Allah juutnu nguurndam ɗam. Njaaranoɗen koye Yaafas, taw ko ɓii Annabi Nuuhu cakkitiiɗo jibineede. Oɗo Yaafas, o haaldi Annabi Nuuhu duwiima e dow makko, ko Annabi Nuuhu duwi e dow makko ko. Ɗum waɗi ko leñol Turki, ko e makko yalti, Yaajuuji e Maajuuji ko e makko yalti. Eɗen nganndi Yaajuuji e Maajuuji holno mbayi. So aduna o ɓadiima gasoyde, ko ɓe yaltooɓe. Eɗen nganndi hakkunde men e maɓɓe ko pom waɗa ɗoon. Pom o noon ko giwoyo hade darnga arde. Ko ɓe yimɓe bonanɓe yimɓe, Ɓe toɗɗorto yimɓe ɓe, ɓe ƴakka ɗumen ko no ngoriyal toɗɗorto gabbe gawri ni walla gabbe maaro. Noon mbaɗen e maɓɓe. Allah e maɓɓe mawnude, Allah e maɓɓe bonde. Ɓen njalti koye makko. Seydi Sarr, caggal Annabi Nuhu duwima e dow makko, kanko oɗo Yafas, ko Annabi Nuhu duwe makko hon. Ɗum waɗi e on ɗon jamma, o yetti joom suudu makko, kanko oɗo Yafas. Nde o yetti joom suudu makko e on ɗon jamma e hoore mum. Ñande Annabi Nuhu noddi mo, o nootaki nde. Annabi Nuhu duwi e dow makko duwawu mo mbiɗen o. Yo Allah waɗ kala ko yalti e makko, taw ko kañum ɓuri bonde e dendagal yimɓe ɓe Allah tagi. Nde Annabi Nuhu duwi on duwawu tan, kanko e on ɗon jamma, o yetti joom suudu makko. Nde o yetti joom suudu makko, joom suudu makko o e on ɗon jamma mooɓi reedu. Nde joom suudu makko o mooɓi reedu, ndeke reedu ndu joom suudu makko mooɓi ndu woni funeeɓe. Nde ndu woni funeeɓe, taw ko gorko e debbo. E on ɗon jamma tan, ñande tan, ñande Annabi Nuhu duwi oɗo duwawu e makko nde, ñande hen o yetti debbo o tan, debbo o sowi, ndeke ko funeeɓe ngoni toon, gorel e dewel. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, jokken golle. Allahu akbar. Yo Allah rokku en jogaade pinal ngal eɗen ndeenira hurumaaji e ƴiiƴe meeje e ɓesnguuji meɗen. Aɗa anndi fulɓe ne jogino teskuya gooto. Ko wayno julde taaske, ene weetana wona julde taaske. Ñande heen so finaama, ko ƴiiƴe meeje ndufete haa heewa. Ɓe kaɗa koye maɓɓe yettaade suddiiɓe maɓɓe, woto ɓiɗɗo toɓɓeede ñande heen, woto wona ɓiɗɗo ƴiiƴiijo. Annen de, so tawii hannde aɗa aaƴondiri e joom galle ma walla joom suudu ma, so on pelliti yettondirde, hay so tawii woni no wayi fof kam, ƴeewe ittude mette mon haa laaɓa. Woto on njibinde kene poña on, walla kene gorfo on, walla kene fiya mon kurfaŋeeje, walla kene weddo mon kaaƴe, walla kene ƴatto on, yoora gite e dow mon, alaa ko holi wiide mon haydara. Neɗɗo ko neɗɗo tan. Neɗɗo daarogol mum ko neɗɗo. Dooño ko neɗɗo tan woni dooño. Dow lees, yeeso ne ñirɓini, wooda tan ko yalti goɗɗum. Walla duwaw alaa, walla ɓernde ne yoori, walla ɓernde welaani, accu deeƴa. Haa ɓernde mbela, walla mbelna laawol gooto, nganndaa kala ko njibinɗaa, ko lorotuma. En calminii denndaangal Waali Jantannaaɓe kala e dow innde Hawwa Sall. Mi salminii joom galle ma, mi salminii ɓesngu ma, mi salminii enɗam ma pop, mi salminii musidɓe ma pop, mi salminii fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr fof, hay gooto mi ɗaccaani. En calminii Sokhna Diye Saydou, ko si o yetta. En calminii mo no feewi. En calminii ɓesngu makko, enɗam makko, joom galle makko. En calminii Sokhna Jariyata Abdoulaye Seck, mi salminii neene, mi salminii ɓesngu ma, mi salminii Sokhna Saratu, ñaamooɓe ñebbe, mi salminii no moƴƴi. En calminii tokkal men Abdoulaye Keita, ɗon ɗo Waali Jantan, mi salminii mo, gorko moƴƴo, calminoowo duwotooɗo. Kono kadi mi salminii Abdoulaye Keita, toon to Maroc, o jeyaa ko Waali Jantan. Mi salminii Lamine Farka, mi salminii galle Baaba Farka pop, ɗon ɗo Waali Jantan, ɗo hay gooto en ɗaccaani. Waalinaaɓe, on calminaama, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, en calminii Sokhna Mariama Ba, jiɗɗo mo no feewi to weltaare ɓiɓɓe fulɓe. On ñalata ko duwaade. On ñalata ko duwaade no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Adama Mbaye, min calminiima haa toon to Mali, neɗɗo moƴƴo. Hammadi Diba, mi salminiima, mi juurimaama, mi nawtumaa to suudu men SAS, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, debbo o sowiima, caggal yettondirde ɓe feeñi heen funeeɓe, ko debbo o wii mo. E ko wii debbo o, kanko Yafas, walla kanko Haam. Mi salmitimaama, Seydi Sarr. En calminii Baaba Abou Cile Bousso, Baaba Djibi Cile Bousso. En calminii Baaba Ndiaye Cile Bousso, kono en calminii, alhamdulillah, rewɓe ɓe kala, hay gooto en ngoppaani. En jetti Allah, Seydi Sarr. Joom suudu makko sowiima kanko oɗo Yaafas. Nde joom suudu makko o sowi, joom suudu makko o wondi e teddeendi reedu ndu haa Allah waɗi jibini. Nde joom suudu makko jibini, jibini ko ɓiɓɓe ɗiɗo, heen gootel ko gorel, keddingel ngel ko dewel. Ɗum waɗi o yii, o ndaari, nde o ndaari tan, o yii ɓanndu ndu, o yii ɓanndu sukaaɓe ndu, ene ɓawli, ne wii kurum. O yii ɓanndu sukaaɓe ndu, ene ɓawli, ne wii kurum. Oɗo noon ko Haam. Ko ɓiyi ko biyeteeɗo Haam o. O yii ɓalli ɗi ne ɓawli, ne wii kurum. O añi ɓe. O yeddi. O wii, "Ma huma minni." Ayi, ɓeeɗo ɗiɗo, ɓe ngimmaaki e yam. Mi anndaa to ɓe ngimmi, to ngittuɗaa ɓe. O wii noon debbo o. Aɗa anndi kappugol, ngol ɗon kappugol ko ko ɓooyi, wonaa jooni. Ɗoon e ɗoon o happi debbo o, o wii, "Ɓeeɗo sukaaɓe de wonaa e yam ngummi." Debbo o heɓɓiti, wii, "Aha, bali, koye ma kay ɓe ngummi. Bal huma minka, walakin koye ma ɓe ngummi, kono noon ko duwaaw mo bamma duwi o, ko on duwaaw waɗinani. Bamma koko duwi e maɓɓe, a yejjiti." Wa walla hariban ala wajhihi. Ɗon tan o rumti, o dogi, o yehi haaju makko kanko Haam, o wi wona kanko jibini ɓeeɗo sukaaɓe. Ɗum noon, mboɗo anndi yewtere men ko ɗo haadata hannde, Seydi Sarr. So Allah jaɓi, janngo njokken holko rewi e kaaɗo haala, inchallahu taala. Allah jaɓi, ene fada no feewi. Hankadi Nuuhu woni koye seɓɓitaade. Seɓɓitiima, ndeysaan. Seydi Sarr, mi salmitimaama, mi weltanimaama, mi duwanimaama ko ngownumami duwanaade. Alhamdulillah. Yo Allah reene, yo Allah hisne, yo Allah hokke sago ma yiɗde ma. Amiina ya rabbal Yo Allah moƴƴin aduna o. Amiina ya rabbal alamin. Yo Allah waɗen julɓe timmuɓe. Jaaraama. O wuurna en, o wara en. Kebbinen yettude Allah noon. Eɗen ŋakka ɗum no feewi. Sen njiɗi huunde, eɗen mbaawi ñaagaade Allah, yo Allah tottu en ñande fof. Eɗen mbaawi waalde ɗo jammaaji 30, tawa eɗen mbaala e nokku gooto, eɗen ñaagoo Allah tawa wonko cohluɗen. Kono sen keɓii ko njiɗɗen ko, en njejjiti, en mbaaltata haa ɗoon hay jammaaji 5, hay jammaaji 7. Eɗen mbiya, "Allah, a jaaraama, mi heɓi." So a ñaagiima neɗɗo huunde, so o hokkiima, aɗa wiya mo, "Jaaraama." Ko noon ne kay, so a ñaagiima Allah huunde, o tottiima, wii mo, "O jaaraama." Tinno jooto hono ko njooɗinɗaa ko, ngona yettude Allah. So a yetti Allah, Allah ɓeydan ma. "La in shakartum la azidannakum." Ko noon Allah wi. So on mantii ko mbaɗanmi on tan, mi ɓeydan on goɗɗum. Ko heewi ne ŋakkira en, taw addan ɗum ŋakkirde en, ko en njettata Allah no feewi. Njetten Allah. Ngonen yettooɓe Allah. Ngonen yettooɓe Allah. Yo Allah won ballo. Yo Allah won ballo. Yo Allah won ballo. Seydi Sarr, ɗum noon mi woppu ma, so Allah jaɓi, haa Allah hokken hawrude e janngo. Eɗen jokkude yewtere Annabi Nuuhu alayhi salam. Ɗum noon, yo Allah reen en, o reenana en, enen e denndaangal juulɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jaaraama Seydi Sy, Ceerno Haali Abdoulaye Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. Eɗen ŋakka yettude Allah. So tawi a yetti Allah, a ñaagiima Allah, aɗa hoota galle ma, a jole oto, a yettiima cuuɗi mon, a jaɓɓaama, a naati suudu ma, a lootiima, a gayni tan, hay saɗa juula, mbatta ko keñe, mbela aɗa yalta aɗa faya e ñaamde walla goɗɗum, hay yettude Allah, newnanɗo mo ngol laawol haa njettiɗaa o, ene tedda e hunuko ma. Njetten Allah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah yettaama. Njetten Allah, Allah ɓeydan en. A jaaraama Seydi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere, ko nduwiɗaa ko fof en mbiya amiin ya rabbi. Miin e Demba Huttal fof min mbiya amiin, e heddiiɓe fof, enen fof en mbiya amiin. Alhamdulillah, Amadou Mbaye, Makam Kottir Mbaye. Gorko moƴƴo, laaɓɗo reedu, yo Allah yoɓe moƴƴere ya Rabbi ya Rahman. Gorko moƴƴo, laaɓɗo reedu, janngoowo Alqur'aanil Karim, kono kadi ko jannginoowo. E welimi e Amadou Mbaye tan, ko entreprise o, o jannginata. Janngina sukaaɓe haa mbaawa liggina ɗumen walla ndokka ɗumen no liggori. Ɗum woni haɓaade jonnde wasam gollaago. Ɗum woni rewde Allah. Dewal Allah ko wallude jiyaaɓe Allah ɓe, ko wallude sukaaɓe, jeunesse o so wallaaka, ɓe mborjat. Ɓe mborjat. Kala heen mo mballuɗaa haa feewi, janngo waɗi galle, kala ko jibinoyi, ko aan jeyi sabaabu o. Amadou Mbaye, aɗa weli yiɗde Ceerno, ka gorko moƴƴo. Mi salminiima, min calminii ɓesngu ma, min calminii suddiiɓe ma. Min mbiimo Seydi Ba, Seydi Diop. En calminii ɓe kam fof, en calminii jinnaaɓe kadi. Ɗum noon, Madame Mbaye, Seydi Ba, mi salminii baaba no feewi. Ko giɗam, ko sehilam, ko jiɗɗo mi haa woni goonga, kono ko mi jiɗɗo mo haa woni goonga. Mi salminii enɗam ɗam pop, hay gooto heen ɗaccaani. Aïcha Dia, Borom Mbaye Babacar Couture, taweteeɗo marché Grand Yoff, ko ñootoowo ŋana, keptinaaɗo. Min nawtuma haa to Ngijilon, min nawtuma haa to Barkeewi, kono sen kaali Barke en kaalat musidɗo men, giɗo men, sehil men, Sohna Maymuna Dia. Min calmini Barkeewi pop e dow innde ma, kono en calmini joom wuro Barkeewi, woni jinnaaɗo men tedduɗo o, Ceerno Mamadou Dia, ɓurɗo anndireede Gañaaɗo Buubu Abdul, moƴƴo laaɓɗo reedu, yo Allah reen on. Ceerno Haali Abdoulaye Sy a jaaraama. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulahi Sar mo Ndulmaaji. Yeewtidanno e ɓii neene mum, Ceerno Haali Abdoulaye Sy mo Sooriingo. Daande welnde nde ko Ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga Booseya, to karallaagal to ko Seydou Abou Ba, gorko mo Lukseyba Gorgol, keɗki malaki jam, fuujoore kala woodata. Yo jam Allah ñallan en, haa janngo so haa Jalla Rahmaanu. Woodi innde, yettoode ngoodani, ko tagɗo kala kala, njuulen mo sabu mum. Woodi innde, holi fof mo njiɗata, Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa. Ko goɗɗo, aha, holi fof mo njiɗata, Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, holi fof mo njiɗata, Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa.